S'informer, c'est bien, mais informer, c'est encore mieux. Et c'est ce que nous faisons tout le temps. Amis chers téléspectateurs de la Piindi TV, on calminama, on juurama, on beltanama hantini ko dañi tigi weltade huccide mon émission men MIIN mon min goy wodde e kala saha jantade arti ngam huccide mon debbo Mamadou Toulé ole wuro cen Mouhadji Anne wala nowa kam to Bokke Jegues no to Bokke Diallo bene welama no fewi Mouma jettata almami tañiraba on non toon ɗum noon machallah mon ɗo huccide gorko kewɗo faar ɗon onon commentaire ji mon noon rekiraɓe onon mbiyanno onon jiiɗi yiidema ɗo toujours ko eɗen jiiye e commentaire uji no feewi ɗum noon ummima to ganduɗa to woni to leydi Mauritanie gam wadde men rejoindre kadi émission men MIIN mon authentique a salminama a juurama salminama tigi jontade leñol no an a jaɓantama komi jontade non machallah ka jontade a jaɓi jontade leñol mi kay mi jaɓi ko jiimi hannde ko kay mi jaɓi non a jaɓanta o hoy mbaɗa émission mi ƴewto ma wasine walla ka jontade mi jaɓi a jaɓi j'espère que tout va bien alhamdulillah ça va tout se passe bien dans l'ensemble Allah yettama quoi sa fatta mi profite mi waɗa salminagam ngo quoi salminago minen sukaɓe komin gowi waddude ko cek icho boy authentique bande diplômé hakkille bo elle tirami min ko bit ko tahi nehiɗa hande jaɓani haalde doole émission mo namna fof a haalan doole mo hande ɗum no wawa kono hande ko woni ka kulɗomi min ko ni tan kalda mi suusama peut être ko ɗum ɗon aussi mais ko ni tan gomi haaldirde ni tan gomi haaldirde peut être aussi kadi ko jimami fof ɗum tagui ɓeɗa haalirde tigi o woni authentique keftinaɗo no fewi machallah e ko ganduɗa ko woni rap pulaar to ganduɗa to woni to Mauritanie so tawi authentique ari ɗo e leydi Sénégal noon ma yimɓe kaawe holko addima ɗo holko woni koyɗe makko mon ganduɗa ɗum so waɗi jomiraɗo nde taw noon émission men MIIN mon ko weeli mon tan woni ko addata hade nden tan mi wiyamon je ganden amen jenggal garten mbawen noon andinde bandiraɓe hol mbaɗaɗo invité to fuɗɗori haw yettiɗo question ngaji kadi yeeso makko so weeli jomiraɗo ɗum noon caɗu waalo wondide Khalilullah jehen ƴeewoyde o mo ganduɗa woni Ali Fall isi garten tigi rigui en garti noon ko ganduɗa ko woni émission men MIIN mon holko tinata sa ari émission men MIIN mon avant tout ga ko weltare parce que min avant tout choix ko leñol pulaar gardinmi yesso téléji pulaar gardinmi yesso donc min hande choix je suis honoré d'être là en fait ko weltare mawde joɗade mi nokku fulɓe haalde pulaar haalde ɗemgalam surtout musique am kay pulaar somi jooɗimi nokku fulɓe aussi mbeɗa welto est ce que aɗa waɗano suivre émission mon MIIN mon si an ka jontade leñol ma won jontade leñol tigi machallah authentique ɗum noon ko dañde tigi weltare wonde mo recevoir émission woni tawno machallah ko jantaɗo no fewi no gomi wiide ni kono hande sen jooɗima ɗo minen mbimami kono kala sénégalais hande no foti weltade sababude ɗe Lyon hande victoire ɓe gaddi o ɗum noon ko weltare mo ganduɗa wodi tan to fuɗɗi kono ala to haaɗi ɗum noon min mbaɗiɓe félicité no fewi équipe o foof Cissé mo ganduɗa konko woni entraîneur o ala ko nanani ala ko yiyani kono machallah nangui haaɓe gaddi amen ko ganduɗa ko woni coupe ɗum noon 33e édition coupe d'Afrique des nations holno jiiɗa coupe amen o sona weltare Sénégal naɓen mbawi fiji mi kay désormais comme sénégalais quoi félicitations surtout koɓe mbaɗi ko wona hunde wemde et puis ko noon quoi genre hande wonko Allah rokki doole football ene wawi rendinde wuuro foof julɗo kefere o moƴƴo o bonɗo yimɓe fof ne mbawi rentude on nokku quoi et puis hande ɓe dokki ɗum Sénégal par ce que min ñanen no ɓe nawi ko pone min mi haawi ɗum jinno ɗanan ɗon kum ɗanan jamma fof mi ɗaɗa subaka fof mi ɗaɗa minen wayno ha joni ko victoire o nangui kam victoire o dal adda kubo ari kono cikkumi ma yimɓe hewɓe paam par ce que tellement yimɓe ko ɗum et puis ko gueɗe mo ganduɗa ko ɓooyi soynede ko so ari alay saago yimɓe belto tigi rigui ɗum noon ƴeewoyen mbaw andinde ngomi wadde ni andinde moon hol gonɗo invité men o wiyete ko authentique de son vrai nom Idrissa Sy o ala yettode noon kono ala probléme o jeeya ko to ganduɗa to woni to Sara Sukki konko Idrissa Sy noon ɓurɗo andirede authentique hande mo ganduɗa machallah réseaux sociaux ɗi kala no mantini no kadi ƴetta kadi golle makko no watta ɗum no waɗi mo répondre challenge ɗi partout konko Idrissa Sy noon fuɗɗi ko ganduɗa ko woni nalankagal en 2012 o dartinino seeɗa kono en 2017
seeɗa o artire force o wi noon mi oppata sukaɓe hay mi hokkataɓe hay dara il faut mi yana e dow mabɓe ene jeeya e son uji makko konko authentique nawaram ko son mo ganduɗa yimɓe hewɓe nana jiiɗi ɗum saabi yimɓeɓe ene mbiya authentique holko woni probléme makko e amour anin goni e février mamin namdomo ɗum nde tawno mo heewi wadde son uji amour konko authentique ene jeeya e son uji makko Fouta mo ganduɗa waɗi duo mo ganduɗa woni salita sor ha joni e son uji makko mi anda taw mo sifte ko ganduɗa ko woni capitaine capitaine ha joni ko ganduɗa ko woni son uji makko ganduɗa ko woni analyse mo addana men holko sawino weddi analyse ne tawno waɗi hen classe articeɓe kewɓe kono noon ena Allah wawi wadde ko son mo ganduɗa kadi yimɓeɓe ne jiɗi ɗum no fewi ne tawno machallah ko haalta hen ko ɗum tigui yimɓeɓe gurta kono noon ko ganduɗa ko woni mi fuɗɗaki tawa mo andani men taw fuɗɗaki tawa walla o fuɗɗima authentique pourquoi bandi diplômé hade men haalde bandi diplôme hol kalono ɗum ɗo ɗo woni émission men mine moon eyyi en tout cas machallah bon ko ono articeɓe jiiɗi en tout cas non en tout cas machallah oɗon mbi kam jonta il faut moɗo gueɗe non yontaɓe en tout cas machallah a waɗi signé wa signini a wotti jottaɗo kadi way joni mi jaaɓi non en fait bandi diplômé ko concept tu vois enen jinnaɓe men so tawi ka artiste tan eɓe jogui tendance jagguirdema ka neɗɗo bonɗo walla a wona neɗɗo pewɗo surtout sa woni genre ka rappeur tan a rokkama étiquette ka bandi ko o wi ko min mbiɗa yinno musique o mbiɗa yinno rappude en même temps mbiɗa jangga nde mbino mbiɗa woppa jangdam nde pour yiyade waɗa musique nde yimɓe fof mbi kam ko ala o souvent mbiɗa nananno joni o de o boni joni ɗo wonti bandi par ce que komi rappeur en fait joni oɗon bandi noon nde jaami kemi diplôme aji nde garmi kolmi ɗum hen après wonti concept joni pour andinde aussi kadi ko sukaɓe aɗa wawi janggude en même temps waɗa passion ma aɗa wawi wadde ko jiɗɗa wadde foof mais tawa waɗa passion ma mais meccangal c'est important pour neɗɗo pour o aduna hannde mo jaareɗen pour guura il faut ko jogoɗa meccal tigui ko tentide bande diplômé o authentique dañi bac makko mais après bac o holko authentique waɗi ko dartindo jangde walla ko musique tan o watta actuellement walla holko authentique watta non en fait komi géologue ne kemi bac nde jaami 3 ans fac par ce que haadi joni haala 2017 komi dartinnoɗo jaade hebde bac kemi bac jaami université en même temps dartinmi en plus e 2020 mais bon ene wanno covid et tout mais yimɓe hewɓe tinani ɗum donc komi dartinoɗo pour heɓoyde licenciement géologie komi géologue en même temps komi rappeur quoi mais joni ko dal komi rappeur tan ka rappeur tan guiɗa jaggude diplôme aji powa ɗum mi sakki ɗum leeso guiɗ ɓooyi mais hande jangde nde e rap o est ce que na wawi yaade way ko ɗum pour am min somi wawi joɗat ɗo hande jangde nde d'une part en jeeya hen quoi guiley bindi ɗi guiley prise de conscience o guiley ɗum ɗon foof jangde nde ne jogui hen part goto mawɗo wa en même temps aussi wona jangde tan no yimɓe jagguirat jangde ni pour min jangde wona école nde tan quoi jangde ko janggude métier jangde ko janggude aduna jangde ko janggude foof quoi en fait wadde min so neɗɗen haala jangde ko won sens nawami ɗum quoi tigui ɓeyɗa konngol seeɗa est ce que weeɓino début o mbaɗa rap par ce que yimɓe fof no gandi 2012 ɓooyani je me rappelle 2012 tawno kam ko Mauritanie juste nde gummimi Maroc nde machallah Mauritanie naaɓe tedduɓe moƴƴuɓe machallah bon 2012 e joni tan authentique wawi wadde ɗum bon min affaire o no jahani seeɗa est ce que ala ko kujunɗa wona 2012 kañum ko 2017 tan yimɓe kala par ce que instant 2012 nde wonno ko yaltinde son hande janggo jaaha kadi joɗɗa duuɓi ɗiɗi a yahani studio ni a waɗa ko ɗum ɗi mais 2017 fuɗɗi eɗen mbawini hay 2017 fuɗɗi tan ko 2018 hande ha yesso ko lawol yaltinde nden han kadi ƴetti tournir goɗɗo nden gueɗe ɗe foof change quoi surtout ko nden mais après haydara pour amin ko liggey tan ko jamde ko waɗata ko surtout andude to fayi aɗa andi sa andi to gummiɗa aɗa andi to paaɗa a heewani tampude mais je pense que ɗum ɗon e pesé yam no fewi par ce que mbaɗa andi to paaɗa authentique 2 mois 20 jours mbaɗa hen ko ganduɗa ko woni 25 concert mais authentique an holko woni an jeeyi yimɓeɓe walla en jiyen artiste e hitande wotere waɗa hen ko concert aji ɗiɗi walla tati walla so ɓuuri heewde ko concert goto mawɗo watta hen 1 mois 2 mois 20 jours mbaɗa hen 25 concerts qu'est ce qui ne va pas est ce que tout va bien min o waɗam kañum anda est ce que tout va bien est ce que tout va bien holko woni caggal authentique aydara je pense que ligguey o tan woni e yobde liggey jammaji jooɗaɗi ɗi recherche uji mbaɗaɗi ɗi cowa tampere nde et puis allah ko moƴƴi ko allah tan wawi wadde guiƴam goto ɗum wiyata kam tout le temps o wiya kam a yimini allah jinguinima ɗum noon ko allah jinguel ma mbeɗa sikki de ko ɗum woni par ce que après aussi kadi ko noon ko allah waɗi hen allah waɗi ha hedde 6 mois ɗi baso
avant projet yaltu min bino min bada tan ko 30 concert en diwata do wonno objectif o Allah bawdi mum tagi min badi 57 en espace de 6 mois donc et puis wonko arrière yeso lawol ngol dari hen kadi tigi lawol ngol dari mo jidane authentique yahan non nodde yimbe ni biya nodde xam concert aji mon bare xam invité dum non Allah walli kam hewa nodde mi jabano dum parce que tellement mir gemno horam tellement mir gemno ropaami do min ber jogno on problème no fewi noddude neddo ni pour wiide neddo parce que aussi ber jabi hunde wotere jar kalko yonti ko nden ko kalko yonti ko nden ça reflète ni e texte yam sa hedo mos Allah way wadde beden famine ma dum kalko yonti ko nden mi wese mi wona neddo porso gede de ko 46 village holko woni relation ma info de jude e sona ko be mojjubi furankobe sona ko be mojjubi ko yimbe teddube parce que souvent min buri welde mi hen fof ko dum biya wajibambe tout le temps parce que parfois roy jodade teru ko kebara jamma goro ko dum kebara village uji nay village uji joyi four ne wallahi min yaade four nde buray kam parce que ça yi sacrifice mo jommen badato ko pelle badar jaan ko piye temdere temedi xaaliso wonno foti be jidanma dum be nodduma be jidanma dum sa ari jommen ko jogi ko ngala fof jaltina tottuma teddinma donc pour amen dum don tan yoni quoi non tigi hade mo hokkuda men seeda gaati ne tawno machallah way min wadande ko wadi fayda yimbe ganda holko woni problème authentique et amour ne tawno son wudi ko hen yimbe no fewi kono non temi ala douso mi ala jawro c'est sûr mi ala wallahi dum kam mi gamani wallahi mi ala mais boy oron biete gonno murseno mi ala ko jidde resde don ki jande debbo jidde reset mi ala non mais won debbo won jeen mala won affiché be kalde kam hen ko heewi wona wir kay som jani dem jani harma wono ko kuma inchallah dum non ko salminde Djiby Sow nana wada commentaire uji baddi fayde ko ganda ko woni émission MIIN e MON dum non Fatou Kébé konkone ko non kono kadi salminde o mo ganda woni Ceerno Ly mention spéciale à Ceerno Ly ko sukata gorko darido machallah mo ganduɗa e kala émission MIIN e MON jaltuɗo mo wat commentaire uji makko baddi fayde El Bachir Ndiaye waɗino commentaire en namdo ko ganda ko woni contact uji Bawzi dum non e concert mo dañdono ya TikTok am jontado officiel 1 mbaɗon kam ton signe comme ça ma wadde ñu jatto mon ɓurata webde so wedi jomiraɗo problème ma hakkunde ma e advice ko woni ala wa jogde advice problème advice ko mono advice non so natti musique non so natti musique advice ko mono en dehors e musique ko min mbaɗa mais clash uji mbatta advice di kadi clash min ber clash advice mais ay authentique ko min e ma jew ko min e ma non ko min mais hakkunde mon sa ba pay mi fo no ngandi dum wona artiste clash odi déjà mi wona artiste clash ba sa wi kam wona artiste clash o min dum wata dum jabde parce que son mama biida mi fuddaki tawa non mi fuddaki raw ke horam ko amen hen seeda mi fuddaki tawa non mi fuddaki raw ha joni mi wulani jaw yalla est-ce que yalla jeri parce que so actuellement ka pudi de 2 ans déjà wadi oui c'est ça ko son boy de c'est ko son boy non après mi fuddaki raw ko horam kaldem et puis parfois aussi il faut kadi analyse aussi ko son mo ganduda bon si choix wiidem an ka jontaade ɗum pas de rew heddiɓe goɗa yottaɓe ɓe an ka jottaɗe wiide min mi fuɗɗaki raw wiide ko min ko mbaɗami ko mbeɗa wawi ɗum ko mbaɗami ko mbeɗa yiri hen hooram pour min mi clash an artiste goɗɗo mais min souvent yimɓe hewɓe namdo kam ɗum mais non impossible parce que mais won son mama mbiyata ɓurɗo hulde ɓurɗoma wawde manda hulude dañde fit je sais pas o kalindoɗa ɗum ɗo majjirimi sa ouais morceau analyse o mais bon comme jiɗɗo famille tan ɓurɗo hulde bone o kañum ɓuuri yidde holde bone ko non mais après ɗum ko haydara ko gueɗe mon guurɗen e aduna tan surtout ma min ni texte uji am ko mbawmi wadde musique am foof waɗɗani kam sa ƴeewi resam en yaafo en ko gueɗe mo ganduɗa moni fof e men ne wuuri ɗum souvent mais kam classe de artiste mi soiro mais non ko grand frère am et puis ko musique avant musique ni ko famille yiɗi avant tout ko famille goto mais après aussi kadi musique o wonno wayat quoi ko noon arandi min kadi ko min boniniɗo quoi min wi mbeɗa ñamde mawɓe to mi soɗaki donc souvent aussi woko yimɓe jiyata cikkata ko mbaddinmam non mi wadda ɗon ko min tan wi mais est ce que lon nandira téléphone en ɗiɗo ouais si ko grand yam min kalde de temps en temps min jewta ko grand yam relation ma e roi hems ouais roi hems aussi ko grand yam min rappeur uji fof ala rappeur mo joɗɗimi probléme impossible guila tan nouvelle génération haale sowona kaɓɗe yam tamtinay
mais artiste ji fof ko hakkunde mo bindami ber namdo eska selli alla sellan hakkunde jaltino wonde partage ouais Mr kam fof ko selaba Mr Gaji on aussi ko gaynam et puis ber conseil mon jehe battema ko hakkil mo ar inshallah émission men mino mon do calmintumi Baydi Dia machallah Baydi Malik on ko non pullo darido machallah keptinare ko ngada ko woni leñol pular e ko ngada ko woni sidmo ko fulbe fof dum non holko addido authentique e der leydi Sénégal ne tawno ko fatino ko heewi garda ha Podor duttidda e festival Bammalo holko addunma do pa ko haajuji tan addi kam do haajuji musique e après kadi won haajuji goddi tawala haajuji musique mais mi sikki musique o fooli mudum quoi wa mi sikki mi parce que min bannomi hakkilam ok nice ya tan bada balde tati garta mais wonti balde sappo nan fuddo wontu balde do gas surtout Sénégal no wuli jabi Sénégal non Sénégal ne wuli et puis ko be modjobi machallah Sénégal labi ko modjobi mais hawri do aussi hal pleurebe modjobi to sikano musique o yettimu don apparemment yettimu don quoi si holka min baye fadde e authentique e garangal mum bete concert aji album hol projet du gonda non si bah pour le moment ha joni min goni ke tourner ngatamar ke village mawlidi min goni surtout mois de mars sinon be foti arde 6 le 7 mai inchallah e min bada concert ngatamar do e der Dakar mais yimon mon ngatamare fof inchallah so ala jawi le 7 mai inchallah sinon ko album mi mama lawdi affiché et mon frère Djedou ouais Djedou joni ne jogi kalis de ko warata concert aji ayide et puis o yabani min set jogi kalis banda fo Djedou hebi o kalis o yabani min set mais sinon mo bedene album o inchallah poddo yaltude normalement 2021 so wa kanyu woni confirmation ngatamare ko inchallah tigi dum non hande somo le wi min jima awadi affiché o mo ganda woni El Hadji Baba Malgo ko pojo law demba mon oncle holko woni hakkude may ja mi anda no expliquer mi dum mais après energia mi yarani energia kanyum woni momma mo burmi wurde en tant qu'artiste mo burmi weltade en tant qu'artiste quoi genre en tant qu'artiste certes mi wadi no concert uji mi wuri musique mi jani mi wadi mi yimi fo mais journée ji mi message bammal invite kam festival mum de ko goddum wonno parce que min mawlid mi kay jimdi bammal ko mi neddo jiddo bammal hay so wana non ko jiddo mo yidi musique aji makko tu vois mawlid mi kay musique makko e jododa tan ha keba message jomum taw ana yilo yaki jomum souvent wana an windoy ni wadani ça se voit que grand ne watte sukabe hakkil grand men gor kanyum halde makko grand modjo grand Moussa kanyum halde mo halnimo hala mo invite kam festival makko ngarmi don jimon ko boyani ko aussi mi yehi galle makko mi yindire makko mais don plaisir goro mo kemmi do jodi saramde o wima kam ko honga guitar makko meda hebbe dum jammi meda hebbe dum wona ko biyami authentique ko ton biya ha meda santude dum ko yalla hokkam wurde duubi baba yalla hokkam wurde duubi baba hami janya wonde baba hami winde bindi baba yalla hokkam hakkile baba amin dum non hol kokra sede la bandirabe be nana dade authentique xarit mi gadde dernière question mi no wonno tax tudina na gas bon est ce que njimara Allah way wat parce que ñu buri ande ala problème e dekete kalko munya ina gasa kala ko foti wonde ina wona kala ko tampanane yani gasa e foni gasa e dilamu wala huwa uri ko gasarado uri ko gasarado uri ko gasarado kalko gasarado andu walado Allah way wade Allah jogi dole wade Allah way wade kanko jogi dole wade huwa uri ko gasarado dano wela non ko dadam ni min won ko yalla mais jara min no je comprends parce que des balde ka tampuno do seeda bam ko profite da ko heewi seeda wayrnade studio man andi ko dum tan nanguma seeda wayrada studio gay wa wayru don tan bo mi hebde jam studio tan bo mi yaade e hebo jam surtout authentique hakkude may amour authentique ko mara yo radira fere seeda bidde allo yodi gam seeda mi haldare hay gor non authentique et puis allo yodi hade cukule ngel jewde yebde ma allo yodi après daña problème puis souvent kad be jogi dol problème parce que no jimirami affaire yidde en ya parce que yidi amour sa yimi dum hande yimi fo biyata ko bon authentique go no wuri dum soma resam no gade ba ma seram souvent ko entourage mo gondumbe kam mi jam gorma be no wuro hunde tan min da wacci bi kam tan mi winda mais mi so ara wurde dum en tout cas be didi wurde ko jimman ko so wuri dum ren ma hakkille mais authentique ren do hade cukule ngel yebde ma après daña problème amin ala problème
joni kay dokke kam tan debbo mi rasmi nawtere ko e tournée ji maari hol tournée ɓurma hedde marqué non en fait mi wuro fof wonko jogui ko wuro wongo ala donc ɗum ɓuuri weldemi hen quoi hay ala hen concert goto ɓuranɗomi goɗɗo ala fof wuro goɗɗo ɓuranɗomi goɗɗo par ce que guure ɗe fof mon fof waɗi hen ko wawno mon fof waɗi surtout hakke doole mum surtout ouais je pense que banggue tournée co kam ça va quoi kadi guure ɗe fof mention spéciale guure ɗe fof son uji ma ɗi hol son mo keɗoɗa tan wotto nawma Allah wawi wadde Allah wawi wadde par ce que ko son battiniɗo waɗede projet aɗa andi mbaɗa hunde ha para après ƴewdiraɗo ƴewdiron en gasni Allah wawi wadde tan gasi Allah wawi wadde et puis mbeɗa fija jogorano wonde projet woni Allah waɗi yalti kañum woni le son ɓurɗo heɗede projet yam avec 400 000 et quelques streaming jar challenge uji partout et puis min souvent mi heɗor morceau am yejjir ko min yimi ɗum par ce que won gueɗe ko gonta e wadde gurdam ma je vois que hay TikTok ma ko on ɓurɗa wawde wadde non par ce que won gueɗe ko arata e gurdam ma mais wonko suuɗe on son wa mbeɗa sikki par ce que min hoore mbeɗa yejjirni ko min yimim taw ko haalde Allah par ce que subaka hunde pinda keɓa message kesso wala holno mbaɗiɗa inspiré on son inspiré sona min gasni projet o gatamare min gasni ɗum min e gayno goto ne wiya haadi min ndiɗɓe tan liggi projet o min e waktane ɗiɗo kanko waɗi mi arrange set majji fof kanko géri arrangement o ɗiɗon kadi fof min gasni kanko ko caɓata mbimomi Allah wawi wadde kam sino mbimo mulami woyi guidde addede tan min gonɗon min picci Allah wawi wadde korin galle affaire o hedde yam tu vois et puis continue mi noon quoi e Allah waɗi morceau mum fof yi hen hoore mum uddirni kam woni hen dammi tomi sikkano e hande ko guurami hande ko chaque jour mo Allah waɗi heɓa appel kesso walla message goto kesso mbeɗa wuura ɗum somi wuuri ɗum aussi ko hakkillam toro tan kay Allah wawi wadde ko mais en jii clipaji ma ko waɗi spécial ne yiye hen ko holto kewɗa wadde tourné clipaji ma nokshot tan kewmi wadde ko yo image uji baɗi noon an minen murten ko min jogui ko jiɗane clip ma analyse o de non minen murten ko min jogui ko ngala ɗum de murteɗa komi jogui ko ngala ɗum de min cikkumi ko minen kokata mon bos jiɗɗo hen bos oma ara Sénégal ala ko woni murten ko wala ɗum non kon mi jaaɓi clipaji ma ɗi machallah wa si mais ko won garoji joni inchallah en mbawi fadde ko heewi ɗin garat hol jiyomi en mbawi fadde ma e artiste aji ɗi en tout cas kala ko ɓeydar ɗemgal pular min mbeɗen hen so tawi wiyama hande ene sohli neɗɗo goɗɗo nan to gonoyɗo to wawi wonede fof mom yami yiloyo ɗum tigui dernier mot authentique ne tawno émission o gassi dernier mot yam déjà ko merci beaucoup tu vois et puis ko yettude mon ko gondon e wadde ko surtout parce que c'est pas aussi facile ƴettude temps mon ƴewde artiste aji ƴettude temps mon surtout mo mbawɗon rokkude koye mon oɗon jawɗon waɗoya enquête aji woni hen artiste uji oɗon invite ɗumen oɗon dokka ɗumen plus de visibilité déjà ɗum ko tinnare mawde merci beaucoup tilma parce que artiste andi tan ko yimi mais won guitto ko jimɗa ko holla ɗum ko heddiɓe andin ɗum adunote ɗum ko onon jogui ɗum donc merci on jarama e heɗoroɓe kamɓe inchallah merci kaltoɓe mbawi wonde hen par ce que mi yi ballal mabɓe soit neɗɗo ɓaɗiɗo neɗɗo goɗɗo ɗo ko gonmi ko kamɓe mbaɗi kam ɗum inchallah te inchallah ma wonno way merci beaucoup authentique sabu ɗum kadi weeɓani accitama foof ari min mbaddi émission ko yimɓe heeɓe faɗanno machallah ɗum noon merci les artistes ko kamɓe tigui moƴƴi ko kamɓe tigui jiiɗi fandien tawno kala mo ummin mum ummo ɗum noon je vous dis merci beaucoup ɗum noon mi salmini dendagal yeɓannoɓe ɗo mbawɗo wonde kala jamata kisan woni moom mama batuli mi salmini mi juurimama bandum jeeliya mi waɗima gorko mama mi salminima no feewi wodi tan to fuɗɗi kono ala to gasi mi salmini Habi Deme noon oppu nenam Habi Deme al tampini nenam acci nenam ɗum no hayde fi murtani so nenam mi yewaka toon ko sababu ndema machallah ala yewtima no feewi mi salmini mi juurima mi salminima ma won Dieynaba Keɓe yumon o mo ganduɗa woni sehilam jooɗo ɗum noon mi salmini dendagal yeɓoɓe ɓe no feewi Hawa c'est ma cousine adorée je te fais un gros coucou moƴƴo babam Samba Acca bandum Amadou ɗum noon dendagal yeɓoɓe mi salminima mi juurimon waɗi mon gros coucou merci beaucoup ha saha goɗɗo so wili jomiraɗo émission men MIIN et MON.